hettoɓe Piindi TV on calminama salminago needi e salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gona men en garta yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa en jetti khalifaɓe wonnoɓe hen yaaɓeɓe e mawɓe heddiɓe jangguɓe ɓe e suwaɓe jaɓɓe jangguɗe waɓe noon sahil men Thierno Amadou GANGUE sa welama mbiya joom salamu sa welama mbiya joom ndu sawno wiyete bismillah ndu sawru ko sawru tan mbaɗen ɗum sawru tan ɗon tan ɗo har ɗon noon wiyata ko joom salamu kono kadi nduɗo balankawo kadi naatti hen en calminimo salminago nede salminago teddugal eɗen jettamo eɗen jarnomo no yoga e yimɓe rewɓe ɗo sukaɓe ñantuɓe gandal ngal ñanti e nder hen ñanti hen leñol ngol cali hen yawa kuɗoye gacce ɓe ganduɗa no gollo golle baɗɗe fayida no fewi ko hen o jeeya Thierno Amadou min calminima wutto noon yuuɗi hande no fewi no yaade sallamuru ndu no yaade ma mbiɗa toñjema salmin bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته calmina mbolem bandiraɓe haal pular mbiɗo mbimin mbimami kala gonɗa min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno bo mbiɗen calminma mbiɗen juuro mbolen wonɓe ɗo en ñaago Allah yo Allah waɗan en tawfiq ko paɗen ko yewtude ne waɗa hen tawfiq e taysir bi himmati mawla rasulillah bismillah a jaama Thierno Amadou nokku fo e gandal muɗum so Sénégal ne fecca gandal ɓundu e ferlo eɗen gandi ene jeeya hen en calminaɓe ha tengde ɗaniyankoɓe mabɓe ɓe caggal leydi yeɓoɓe ɗeɗo jewte Thierno Amadou mami haal ko kalnuɗen ñande en eɗen calmina hen mo ganduɗa ko denɗaɓe meɗen wo Issa naɓe en calminiɓe gaari Ali naɓe Alassane Sy wonde Mamadou Sy e gañaɗo so en eɓe ganduɗa ko yeɓoɓe jewte ɗe yiɗɓe jewte ɗe ndenno ko anduɓe gandal ko ɗum nafata en jettiɓe kamɓe kala caggal yewtere ma ɓennude ɗo ñanden en kaldi jamma neldumami audio ji ɗiɗi ɗi mawɓe ɗiɗo neldimi wiɓe saɗa namno Thierno Amadou yo tinno yo artu e sifa ko wiyete ko duwawu ɓe tengtin ɗum neldumami jaabiɗa Allah waɗi a reyi wadde Thierno Amadou won famɗinoɓe duwawu won welsiniɓe duwawu holko saabi mawɓeɓe mbi ya artan yimɓe ene fo e duwawu beele a doninoɓe jaaba machallah ceerno abou a doninoɓe jaaba walla ɓe gandi ɓe donɗa jaaba walla ɓe gandi mbawko mata banggue duwawu eyyi batte duwawa kam no mbiɗen ni wona an haali wona min haali wona bam haali wona bammum goɗɗo haali ko Allah haali e nelaɗo sallah sallam haali te ɓen so kaali hunde so neɗɗo wi hen addi hen commentaire ko famɗere ma gandal e wasde ma ne o so Allah wi alquran adu uni astajib lakum ñaagoɗe kam rokka on an jiyaɗo Allah o mbiya la adu uni ko e ma ɗum woni so nelaɗo sallah sallam wi addu'au muqhul ibada duwa woni gandi gandal an sa wi la ɗum ko e ma woni so nelaɗo sallah sallam wi addu'au silahul mu'min duwa woni jogitaru julɗo mbiɗa la du'au silahul mu'min ɗum ko e ma ɗum woni so nelaɗo sallah sallam wi addu'au adu llaha wa antum muqinuna bi ijabatikum an mbiɗa la ɗum ko e ma woni ceerno abou duwaw hande ko sowi nelaɗo sallah sallam hande ha dina o keɓɗene makko ko sababunde duwaw wona doole wona jogitari hoko danduno Moussa hakkude makko e Firawna ko duwaw hoko danduno Ibrahima e jeygol he ya naaru kuni bardan salaman ala Ibrahima ko duwaw hoko danduno Yunusa e lingu he nde witande la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ko duwaw hoko danduno Ayyuba e ñaw makko he Allah wimo urqud bi rijlisa hadha muqtasilun baridun wasarabun ko duwaw hoko dalnuno Nuhu Allah tukkini aduna o fof Nuhu dali kanko e yimɓe makko e gaal he ko duwaw hoko artinno hande Seigne Touba ha o wawi nafde lawol makko hande yimɓe he nde tubakoɓe ɓe nayi mbo gabo mbo ya asiru ma ala abrari hina asiru azanna al ida an hunaka asiru ko duwaw artini mbo hoko tanno hande Cheikh Oumar Foutiyou Tall khutbul Foutiyou waɗi réussir dawa makko ho o naati e wimbo ganduɗa ma hande neɗɗo wawa jofade yima ko ɗo Cheikh Oumar woni kabru makko ko duwaw te ɗum wona garwa saabu ko ronde nelaɗo sallah sallam saabu nelaɗo naatino hayre kanko e Seydina Aboubacar hande disparaître Cheikh Oumar ko hayre hoko okkimo ɗum wona asgol wonani mbo asamo soppa ko duwaw duwi Allah ɗokkimo nden yamirode hayre seki ɗum naati nden noon hande Alaji Malick so waɗi réussir mission makko duwaw kala mawɗo gonɗo ɗo hande ha ɗo e wuro Dakar ngo gonɗen
limamullah en puusi maayo ngo koɗi ɗon ɓe gaddano jamɗe ɓe coppa walla e puusa ko duwaw so neɗɗo jooɗi mon ɗum ɗo na ɗum famɗina ko e ma an famɗi kono neɗɗo wawa ɗum famɗi par ce que kala ko wawi darade aduna allah hande sirru o ko duwaw hande Cheikh Tidiane min mi yeehi Fass Cheikh Tidiane galle makko ina dañno ko wiyete baytul khalwa suudu ndu ganduɗa hoore ma nduuru ko pour duwaw ɓolo sa yi suudu sa ƴeeŋe makko a yemete allah hande sa yi mission Cheikh Tidiane yettiɗo tariqa o yettiɗo ƴetti nasirul haqqe bil haqqe o rampili hande jaasi lampili laɓi rampili fetel ko duwaw so bani adama noon sagginima duwaw ɗum ko e makko jamano ko muusi nela sallah sallam wiyanno dutte ɗe e dow men ko allah rokki on ko woni duwaw hande noon ko ɗum ɗo yimɓe pamɗini araɗe neɗɗo aɗa yawi ko aɗa e makko jorto yongo hande a yiyan neɗɗo ara e ma fotma widde ƴette fodde 500 000 fecce mo yimɓe joyo bokala 100 000 bokala 100 000 bokala 100 000 tampini hoore mum weddima haalis mum e ladde saabu ardano jorto ñimgo e omo alanno ƴettunode on 500 000 laada neɗɗo mo koliɗo hay si ko firti ko bamma walla ko yeeyma dokkamo donoma ɓuuri sarde mo yimɓe te ala confiance mabɓe husnu zannu billahi nelaɗo sallah sallam wo husnu zannu billahi wo husnu zannu ibadillah ya yon jorto e allah jooɗa jorto jafiram jooɗa jorto e jeeyaɓe allah nden noon kala ko manki hande ko e men wona e allah wona e duwa wona e nelaɗo sallah sallam ceerno Abou ɗum kam yen pamir ɗum ni haala men jamma ñanden miɗa woɗɗoyde hen beele ɓen haalɓe kan haalate ko mawɓe ko helifaɓe hay somi yiyani ɓe to banggue kongi mabɓe sifaji beele wonkoɓe daño caɗele duwanɗa ɓe jaaba e ko saabi ɓe kaali ko eyyi aɗa andi min kam toujours mi yiiɗa wiide min mi yiiɗa hollirde min wona min na wawi sata koye mabɓe par ce que yakar moɓe gadduɗo e amam yakaram e yakarma min kolli yakar o allah jaabi duwa o te ta alaɗo ɓe jahani ala koɓe tampani ala koɓe dañani haaɓe mbaɗi découragé min noon ko ɓen yimɓe jiilotomi luccitaɓeɓe ha tampi kori uddito luccitaɓe ha paari wallu nden ka kori reglu nden ka luccitaɓe ha tampi e wallu debbo mbaɗino kala kori hebde ko yiiɗi ko min ko ɓen yaaɓe ha tampi ɓen cohlumi mi sohlani sa soyilema bomi diñi ko poɗɗami ko rokku ha jiiya ko kalduɗen ko ɗon dokkami ɓen allah wonɗo allah rewdi en kono noon ko yettere allah min jettirta ɗum allah ɓen goni feeñɓe kono ɓe peeñani ɓe ɓuuri heew saabu gandal nelaɗo sallah sallam la baral yewmo la tasdadul ilme min mi ala wiite a bisimilla jelgo ganduɗa arama min mi ɓeydaki e gandal ceerno Abou min mi alatta min ko ɓeydade e gandal hay ɓeydu yimɓe gandal jiyattomi nelaɗo sallah sallam nde wino nde ñagotonde allah ko wimo rabbi zidni ilman ɓeydanam gandal o yanimo jawdi o yanimo daradia o yanimo naggam nden kala ko mbawɗa dañde yonata te yimɓeɓe hande yoɓe dañ odor ɓe daña ngor ɓe daña wonde jambar neɗɗo adda e ma sohla o ronka fajade o ƴeewano kala mbaɗanno kala ronka sottu ƴettu on sohla nawambo e goɗɗo saabu an min ceerno hande mbiɗa jogui hellifaɓe mbiɗa jogui ɓe jakormi ɓe jogui hande ma so hunde yi hami jaake e inde allah koye mabɓe duttomi so hunde majji kam koye mabɓe duttomi so neɗɗo addi e ma sohla on ƴeewi hon tampi hoore maɗo ƴettumon dokkamo ɓen ɓe jakorɗa ɓe balla hen kono wota fonnu gueɗe ɗe affaire sa ƴetti jawdi mbaalu walla naggue a hirtigui an tan a huttigui an tan a defigui an tan a ñamigui an tan lakara ndoloytangue gueɗe ɗe jaajat sa ronki hunde fawqa kullu zi ilmin alim kala ko ganduɗa won ko hettuma dow ko anda won ɓurɗoma naw ɗum toon sohla o yimɓe yoɓe daña ɗor seeɗen ɓe kadi ɓe daña neɗɗo adda sohla e ma ñagoton ha donkon wona wasde ma dañ ijaba kono allah waddani on ya andinmo ɗum kankone on so tawi ko peewal woni hakkude moon o jaggat on ode mbiyamo mi waɗima o junggo o kilifa ko kilifa naggam o sohla min donki hen waɗi hen allah so tawi hande nelaɗo sallah sallam ɓuuri foof en so tawi omo yamira sahabaɓe yoɓe duwanomo allah te on woni foof message makko e direct so tawi hande nelaɗo sallah sallam yeehi ha dañde probléme joom suudu makko seydina aissa ha seydina aissa immi yeehi galle makko jooɗoyi toon nelaɗo pourtant kanko wahyu jippoto e makko pourtant kanko woni habibullah so tawi o yeehi o haw jaɓɓi ɗum haw jaadi e ko yimɓe kaali ko sa ƴeewi histoire simtatake mais hakkude aissa e aliou ko takno ko ɗum jiiɓi haɓe keeɓi habde ha aissa wimbo aliou wimbo nelaɗo wino kala mo mbarmi ki jasam jeygol paaɗa aissa wimbo min nelaɗo wino kala jiiɗo nde hooram ɓolde jeygol paaɗa histoire o fuɗɗorno ko toon ceerno Abou aissa tumano jaalo pourtant nelaɗo andi foof kono ƴessi ɗumen ɗum ha wimbo ya jooɗo e galle bama ha keɗɗaɗami so tawi ɗum ko nelaɗo enen jangguinta ko porɗa hande sa bawi fof ndenti ina ñaago allah en ɗum ɗon ha allah waɗi hen jaam ha alquran jippi laɓɓini Aïcha te ko sahabaɓe ndu wotan toon so nelaɗo wi ñaagode ɗemgal ngal meeɗa moyrude allah meeɗa wofirde allah
ɗum ɗon ko yo andu an kala ko porɗa ko gonɗa khutbu gonɗa wali won nangam wata yew neɗɗo hono ma jagano ma Allah Thierno Abou ko ɗum woni alhaali o duwa ko sewi Thierno Amadou duwa no sewi jeddina keewi haaloɓe no keewi sifotoɓe kulle gonɗe woy e gonɗe ladde holno fo e kulle e nder henno ngo bani adama neɗɗo o ko fof Allah rokkimo Allah waɗani fof nde winde inni jailun fil ardi khalifatu nde mbanmine neɗɗo woni khalifa mi dow leydi rek kala ko woni dow leydi ko pour neɗɗo an heddi noon ganda no kutorta ɗum Thierno Abou walla mbasa andu no kutorta alhaali o neɗɗo no heguirteni hutora mbaalu walla mbeewa walla jawdi wara ñaama yetta teefe waɗa ligge ɓe ƴetta nguru liggo hen nombi walla nangam kala ko jiiɗa e dow leydi hande sa ƴeewi kon kullon jahoño leydi ko wayno ñuuñu en buubi en mettelli en gololni en Thierno Abou hunde wande danger nan ɗon hewɓe ne puusa galleji yimɓe ɗum jakkita ɗum koko yawre bonnude machine mbiɗa hewɓe mettelli hande sa rennimo mono liggorte sa weddima ɗum e machine neɗɗo machine o boni kala o sumat o yakkoto mettelli ko gueɗe sekkere mettelli ndenninta e buubi maydi e ñuuƴi e naggam on ko liggorte ko sekkere mo bani adama rokkiri gorko neɗɗo yo hutor kono anda sa ƴeewi hande ko wiyete ko sammunde a yiyat ɗum tan no morƴa mais ko Allah rokkunma ɗum ya hutor ɗum wat feere ganda no poɗɗa ɗum hutorde sa yi en sammunde ala ko ɓuri ɗum yawrude ndenka rende neɗɗo mbadda ene lekki wiyeteki caski jolfoyde ɗum had wallu ndenka kañum ardi hen billahi wallahi tallahi sammunde sa ƴeewi ko wiyete ko faaɓuru yakkude dabare ittude dabare neɗɗo dabraɗo faaɓuru ɓuri ɗum yawrude ne waɗi saaye ne waɗi simore wonde alquran bindetane ko ngunu ngana mbaddane e faaɓuru billahi sa lotima ɗum kala ko meeɗi waɗi e mayɗe ɓe te wonno liggorɗa ɗum sa kala liggoɗoma lelto Allah rokki ɗum nema yo hutor sa ƴeewi mbatoldi na safrire asmo sa ƴeewi koyde ko lugu ko danewal kala mo wari rugo haw maayi laaciki taƴani ko ɓuuri ko sattu noon haade ma war lugu il faut laaciki taƴa so laaciki taƴani no danewal kulɓingal nan ɗon baddete ngal gawri billahi wallahi taala te heɓen dogo lugu no wiye ko posone woni hen sa ñaami ko ni sa memi ko ni allahu akbar Allah kala ko waɗi dow leydi narama tan wonko taki hande mawɓe men ɓe koɓe mbaɗannoɓe cinca galleji mabɓe mbattano sa listikar ko nayi mabɓe ɗi kollannoɓe ɗo ɓe poti won jawdi ndi ɓe gondunoni ko ndin par ce jawdi ndi ndi rewa Allah no ndewirtani Allah kono hande ko ɓuuri ko tampini yimɓeɓe no Allah wendirni baye maji ɗi noon wendiri malaykaji ɗi noon wendiri yimɓeɓe kono goto fof no windirma sa ƴeewi malaka winda rek ko e leer la yahsuna allaha ma amaruhum ɓen ɓe gofata Allah sa ƴeewi baye maji ɗi binda ko hakkude ko ɓalewal ɓolal zulmaniya ɓolo ɗum taki ɓe sa ƴetti kaɓɓa saret mbaɗɗoɗa lappa ɓoronta ko comci enen desodira kamɓe e beddaji par ce que zulmaniya woni ɗon neɗɗo noon woni neɗɗo e jinne woni sakalayni kam ɓurtidde ore Allah windiriɓe ko nuraniya zulmaniya saɗa luccita neɗɗo no aɗa walla neɗɗo so tawi an a anda ko zulmaniya ɓuuri hewde e makko e nder rawhan makko e kuddam makko aɗa mo loccitira danewal liggey mon lelata résultat dañata sa andi ɗe gueɗe ni no andi oɗo de ko ɓalewal ɓuuri hewde e makko loccitirtama ko ɓalewal gandal ɓalewal alquran o no waɗi ɓalewal no waɗiri ni danewal ko neɗɗo yaari noon nim taki nelaɗo sallah sallam wi neɗɗo ina rewa Allah ha heɓto maqama malaka mais ina kadi rutto e summa radannahu asfala safilina ina jasa kadi ha bayma ɓuramo par ce que ko zulmani en nouraniya ɗum taki noon saɗa luccide ɗin fof ganda neɗɗo holko woni neɗɗo tigui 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 saabu inde nde nde guinirɗa an Thierno Abou nde jibinanɗa an garɗa e leydi ana nden inde teta ka neɗɗo gonga ka neɗɗo aɗa dañi noppi ɗa dañi ruuhu ɗa dañi kono ala inde koko dabi neɗɗo nden noon on neɗɗo sa yiɗi koko abbiti dabti neɗɗo hande sa yiɗi wallude on neɗɗo noon il faut ganda holko woni caggal inde nde neɗɗo koko jogui hoodere jigi koko jogui rawhan neɗɗo ko jogui khuddam neɗɗo ko jogui rabu rawhan lewru so woppi lawol jagge gonga nangue noon hoodere noon neɗɗo ko woni koye makko no ha ɓoya woppa lawol si daro kak horoya kala ko naati yakko kala ko tigui jungo daro mbiya ko yimɓe tawa ko hoodere ma jippi sa dañani noon e bawɗo mo jagguma an ko ɓalewal luccitat manama luccita danewal lowtoɗa ha salde bama gasa ndiyam ma gasa a yiyata haydara kaɓɓoɗa ha jakkoɗa zéro résultat te pourtant sa ƴeewi e ndereta ko sadakel daɓɓel tan ƴeewanomi to faɓuru tan mbaɗa naggam zulma ndenna e tabbat naggam tan totta loto hunde wiye tel bawɗi puusa il faut ganda neɗɗo Thierno Amadou galdamal waɗi fayida no feewi haade Allah waɗi Allah tagui kulle ɗe tagui neɗɗo e aduna he halfini neɗɗo kala ko tagui aduna e nemaji mum kulle ɗe mbiɗa eɗe nafa hol fadde e gonka fonno wonde hakkude neɗɗo o e kulle ɗe taw wona en jaggui tan en mbari en pii en mbaɗi ɗum tan gandiɗen kulle ɗen
woni ko adi fof ganda ɗum ɗo ko Allah rokkuma ɗum an ya nemoro an bani adama o ya nemoro ɗum ya faccan sohlaji ma ya wat hen ko kala sabu ko an tottangal teddugal otoji ɗi ko pour enen avion ngaji ɗi ko pour enen pucci ɗi ko pour enen guelobaji ɗi ko pour enen non kadi kowoje ɗe paaɓi ɗi batoldi ɗi gunoji ɗi guno hande ñeeƴe guno ko tawata ko hulɓini gunoji ɗi kala ko jiiɗa e dow leydi inde neɗɗo ɗon foti liggora ɗum tagi noon sa andi ɗum e gundo eyyi ɗum noon ñiiƴe gundo na nafa suuka toɗɗo mawno abbo dow guila e ñiiƴe mum sina jalta guila e darde mum ceeruji mum terɗo mum mbasa mankude sekkere guno no liggey hande ne waɗi leɗɗe ɗe gan noon kadi leɗɗe ɗe noon mbima mini kulloñ kon ko noon leɗɗe ɗe mbayi leɗɗe kadi ko pour enen leɗɗe ɗe jiiɗa ɗe foof hande eɗe nafa kala leggal ngal jiiɗa ngal nafa ne waɗi leggal ngal ngal arama so debbo wirtima ngal ina woni reedu ɓiɗɗo ma so jibini ko xiibon wonata ɗum taki rewɓe so birti sa ƴeewi ƴettanno kaɓɓol kaɓɓa e leggal he ina wiya tabarongayi hande kala leggal ngal jiiɗa hande ko wiyto banwami pofton ko ɓurɗum yawrude e neɗɗo guila e ndenka guila e uddital guila e naggam hay ɗaɗol mum sa waɗ ɗum owol gowiɗa neɗɗo wama gollu banwami billahi wallahi heɓe kadi ɓe ceerno banwami so wona galle ko winde galle o bonat galle o won mi anda won wiyeɓe gallam ma ar ɗon banwaji ne taari galle o heewi est ce que woni winde hande o ɓuuri moƴƴu banwami hay sa ɗum ƴeewoya ɗaɗol mum won heure mo jaata heɓata ɗaɗol ngol il faut nayyi ɗi ne jofa walla yiɗi oroya ko hunde wande secret walla ina jofa pour keɓa ɗaɗol mum ɗaɗol banwami kala façon no gollire baafe banwami hande so welima mi okkira ɗum sa mo ganduɗa arema ala haalis aɗa tampi aɗa andi ka gollaɗo ƴettu banwami sappo e go'o wafere banwami binda falagi e naasi banggue ga falagi banggue ga naasi banggue ga falagi banggue ga naasi ha timma woni baram lefi ɗi baram lefi ɓe baafe ƴetta ndiyam ngulɗam bancina hen petoɗa lowtoɗa lawol gotol ƴeewa noon kadi waɗirte sa yiiɗi hande piindi banwami ne totti ne waɗi sekkere gonɗo en ko haalis dokkata suuka haalis laɓa teb kesso pul o yaha adduna ma piinde o artata haalis o yo piindi ndi billahi kala mbaɗanɗa en urugol billahi wallahi siko ceerno o noote siko neɗɗo gonɗo e place uddito suko debbo walla ko suka tan gorko wonata gorko suko gorko wonata kañum totte ɗum kañum tottete haalis ƴewnoyma piindi ndi leɗɗe sa e keelele hande o jamono mo tolniɗen hande ko ɗo mawɓe liggotono ko ɓuuri heew e sampude neɗɗo ñimde neɗɗo ndungu tooɓi ko gawɗa ko fof ɓendi ceerno a heɓɓi namde lamde ko gawɗen ko fof ɓendi gawri ɓendi guerte ɓendi kaaba ɓendi ɓe mbiya makkari ñebbe tout ɓendi ɗo hande mawɓe liggotono gueɗe kewɗe sécurité ji kewɗi oɗo mamma haade ndungu siltuɓe gollanno ɗum hay caski mbimami ko nane caski o heure mbawɗa par ce que ndungu silti ɗum dañi baafe ɗum ko liggey goɗɗo kono ni ndungu ko tooɓi ko gueɗe ko tooɓi ha joni caski dañata baafal ndungu wiltata a yettima mbannomi ko holko ɓuuri welde liggade hande e ligganade neɗɗo e saaha ɗo ndungu ngu yeehi ha fuɗɗi waynade dabbude ne jogori nadde maaji ina dutta ko mbimami ko woni ɗum ko mbimami hande tan ɗum woni ko mawɓe gollanno ko hay leɗɗe ɗe o yerɗe ɓuuri wel so tawi keelele liggorɗa ɓuuri wel guelewɗe andi hande guelogal ala ko ɗum kiwat guelogal guila jamanu yonti Allah Moussa guelogal no wodi ala ko guelogal ɓuuri wat e hande ko o jamanu ɗo en hande oɗo mamma mo tolni en ko oɗo hande yimɓeɓe ɓurata mawɓe ɗum ɓe mbaɗanno soɓe ñiɓanno neɗɗo ɓe mbaɗanno koreji mabɓe hande ɓe campuma laabi ɗiɗi ɓe mbaɗanma hitande e lorgal walla lawol gotol saabu neɗɗo so wima hande mi lowtanma serti e cat e naggam wimba wona gonga saabu so jawdi ma ɓeydima haalete so dañal ma ɓeydima haalete so cellal ma ɓesgu ma kala ko ɓeydi haalete nden ko lolle e mbaɗanno o erni lorgal udditare en ndenka mbanna ɗum neɗɗo waɗata sécurité famille mum hande ɗen tolni e jamono accident na keewi mayde na betta naggam te sertidiane nayi woni sirruji makko ɓuuri hewde neɗɗo sottoto hoore mum waɗi liggey secret mo liggantoɗa yimɓe e famille walla neɗɗo goto jawdi wandi gallaɗi nayyi jawdi wandi gallaɗi nayyi wallahi billahi wallahi tallahi kala mo ligguiraɓe nder famille walla galle ɓasni hitande nde hay goto mankata to naytata Allah noon wurnata kono billahi sa waɗi sababu hay goto mankata mawɓe fulɓe mbiyan noon jawdi ndi gallaɗi nayyi hay so hawani ne hulɓinima ko gueɗe kewɗe goni hen so tawi ko inde Allah kadi hay noon ko noon inde Allah de hande émission o no weɓata gasnu kono inde Allah de hay ɗen hande sa ƴeewi hande alqur'an de telloto jippaki ɗi kayitaji bindaɗi jippino ko e baafe lefe kañum e guri lelli e kobje hen windano so tawi an aɗa waɗa dingat ɗum hande aɗa wiya ko bida wadde ne ɗum sustinade e kayitaji e nden kay wata janggu ɗum ko ɗum bida saabu ɗum alano e kayitaji ɗi gonga ɗum noon hen mawɓe noon jii alqur'an kadi mbawi ittude nder on ay alqur'an mbaɗa hen khatim hande neɗɗo na anda inde Allah ta wawa khatim
ina wawa khatimta anda inde Allah e khatim ina sirti hande hawran mawdo goto jullo rokkuma inde Allah ne fewna aduna ma fof hande kamilu fof bagara harnas ina wadi khatim goto mo ganda ina tenki dum sa lotima khatim no ina lotima alquran fof tebe jogi dum Thierno Amadou GANGUE an woni kodo men hande Piindi TV gande meɗen a wona koɗo ka koɗɗo hande elle aɗa ɓoyde jogade coftal e himme no feewi mboɗo weltin no feewi ko wonata ɗum ko gartanmi ko leydi ndi hande ɗo nde tolni ɗo to banggue fitinaji ɗi to banggue politique aji ɗi to banggue ayibaji ɗi to banggue ƴettoje ɗe to banggue bonkaji ubbodirde eko nandi hen holko mbaɗirɗa onon sennaɓe poɗɗon wadde beele Allah addanen jaam e nder leydi ndi eyi adi fof ko mbiɗen ko puɗɗorɗen ko tan cogirten woni duwaw nelaɗo salah sallam wiyatno so yimɓe kuuli yoɓe dutto e Allah so yimɓe jaaki yoɓe dutto e Allah so yimɓe tampi yoɓe dutto e Allah saabu hay goto wawa reglude gueɗɗe sowona kanko hay goto wawa reglude gueɗɗe sowona kanko Allah noon rokkata kono kala ko rokkita koye jungo neɗɗo rewata ɗum wat feere an udditoɗa yimɓe he wat feere an kisa yimɓe he sa ise yimɓe a wottima yimɓe tan an ñiiɓa yimɓe yoɓe duttane Allah ɓe kibbito ko Allah rokki en ko sampi ko l'islam o guila ko mami ko nane ñalaɓe fof hay waliyaɓe fof koɓe yettinɓe ko mission mabɓe woni l'islam kala mo yejjiti ɗum tampa torka dañal e basal ko ɗum ala keerol dañal e basal ala keerol jiya ɗum taki jiyaɗo hande dañɗo ha wi worto pina o naata e damal basal jiyaɗo basɗo ha mbiya kala o fina o naata e damal dañal ɗum taki noon kala mbo waɗi sabablu tinniɗa jippiɗa tere ɗaɓɓuɗa duwaw keɓa ko jiɗɗa ko ceerno abo en ɓooyani kono en jiilima en gandi ata kam wiya komi coftuɗo ɗe balle eyyi wonko joddimi noon e wonɓe gondumi kadi momi dañɗo caggal machallah so Allah jaaɓi wallahi mamin ga ha galle ma min jiya min dokkuma temps jaaju mbita arino kay mbiɗa ma en gartu galle joni ko galle men kadi jaylo mbiyanmi galle men Westfoire mi yeeyi toon e nokkuji ɗi jaaɗa fof mi yeeyi toon ko yettuma janadema jetto jiiɗo fuɗɗima laɗo haali yewta hande aɗa wonde coftal no fewi no fewi no fewi kadi on ko bandiraɓe keeɓi hen jiɗɗen ɗumen Djiby Dieng pilmo o kanko wama komo softi hen o wi noon saaha o gasi hol konngol mbasiɗa faade bandiraɓe ha tengde honma en gollotoɓeɓe eyyi woni wasiyade Allah ɓe tan yimɓeɓe tan ɓe kuula Allah sa ɗum woni damal ngal fof isnu yamirore kulol Allah waman yettaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib isnu kadi ini nela wiyatno ko inna arsalnaka sayyidan wa bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi isni ngara yamirore kala mo reggin ɗum ɗo liggoɗa yimɓe tampere alate résultat dañat haala ka fof heƴani ɗo par ce que ɗa andi ko ganduɗen ko en nooɓo ene waɗi baaji barkeje ene waɗi baaji boyle ene waɗi baaji ɓokke ene waɗi tekkol camgude jinde kala mawɗo kokɗo neɗɗo kokɗo bawɗo won tubako walla nagam so haɓɓirimo tekkol jinde o jaggama wallahi tekkol jinde ene waɗi ko ganduɗa adama hande kala debbo mo ganduɗa ronki resede ne waɗi longal desgal ko guru tan walla bita kola walla mantifres o ɓe jayɓe sisiɓe ronkiɓe yaade noon kadi gorko mo ganduɗa aɗa magga ronki dañde debbo ɓen gueɗe fof en jiiɗi yewtude hen kono temps o no faaɗi ɗiɗo ɓe ɗum fof ko gueɗe hande kadi woɓɓe ganduɗa aɗa ɓen dañi probléme gorago ɗum kan gandirɗen hen ko wallu piɓol men bisimillahi gorko arahmani gorko arahimi gorko kajar gorko kaña gorko ngol piɓol min golle depuis 2017 ngol piɓol min ngol mbaɗa kala mo haɓɓigol am dañ 80 ans ma dañ gorago ma ne waɗi leɗɗe golleteɗe hen ɗum ko foof heƴani émission he ɗenɗon en calmini bandiraɓe Haalpulaar foof en juurima leñol ngol foof kala ko kalɗen ɗo ko neɗɗo wawi naftorde ƴettu a hokkama isnu kala ko famani hen noddu kala mbo Allah waddi ne oɗo liggey bisimilla kala mo meeɗi liggoy hande o liggey ɗo min gona Allah komin yimɓe tan so tawi a yiyano hen hoorema noddin min téléphone somin donki mima min naati e demal gongal hande e duwaw ngal mi wonano assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullah e yeeɓiyankoɓe Piindi TV e yewtere gande men fina tawa wonɗo ko sel men Thierno Amadou GANGUE gande joɗɗo gandal o en keɗima hande haala makko e Djiby Dieng woni tournude ko Ali Fall montata ko ɗo ka ten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi